assalamu alaikum wa rahmatullah min calminon bandiraɓe tedduɓe yeeɓoɓe yaw habridem raɓe toon min gari addande moon kumpitele ɗemgal pulaar taw gardidi mum ko nisifori docteur Mohamedul Mawloud kanko no tengtiti ko candidat dartore follamu hanki wonno tibna bas ɗo henen wakshot kanko woni nayaɓ tabiɗɗo ko darto le follamu e sungoji paaɗi hono potital waɗi ɗo henen wakshot tawigal ɗon potital ko heblude ɓe ganduɗa ko golloɓe ko fate jayɗe ɗe gam wawde yaltinde kala ko yowiti sungoji paaɗi hono pelle darniɗe ko fate jangde tengti heɓloɓe jangguinoɓe kamɓene ɓe mbaɗi ɗo potital tawa e nder he ɓe darata koko yewiti e jangde nde holno sifori e oɗo henne saaha eyo bisimilla moon bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe yeeɓoɓe ayaw habridemo raɓe toon paccirali kumpital e ɗemgal pulaar omo ganduɗa ko biteɗo Mohamedul Mawloud gardiɗo landa IFP kankone kadi tengtini hanki wonno ɗo en wakshot to Ibna Abbas wondena ko candidat darto lefol laamu e sungoji gartol leydi paaɗi e nder he noon o tawtorama yimɓe hewɓe taw ko imoriɓe bangyo bang e wuuro lamorgo Nouakchott gam tawtorede ko fate konngol makko e tengtinde ko candidat darto lefol laamu e sungoji gartol leydi paaɗi ciftinan ko kanko woni nayoɓiijo caggal wol gaswani caggal biram dawol abeydi e caggal biteɗo sidi Mohamedul Boubacar hanki wonno ko Mohamed Awul Mawloud e nder he e haalande makko noon o wawi hollirtan e oɗo henne saaha murtannaɓe yo paam ɗum ɗo ko fartange mawɗo no fewi wawde ittude ɗo laamu gundo gonnoɗo henne addude laamuji keesi taw kadi ko rewde e juuɗe ɓe ɓe ganduɗa ko civil en nde tawno oɗo henne saaha witeɓe militaire ɓe ene poti pokkidde jaaha goppa laamu e juuɗe civil en cifinan noon landaji tati taw ko ɓurɗi teskinde nder leydi men Mauritanie jeeya hen landa RFD e landa biteɗo alliance démocratique ɓeɗo foof kolliri ene jaggani Awul Mawloud e IFP dartude lefol laamu e sungoji paaɗi pelle darniɗo ko fate jandiyankagal e nder leydi meɗen Mauritanie kamɓe wallodirde pelle kewɗe laamuyankoje hakkude leyɗel ɗo e leydi meɗen ɓe mbaɗiɗo kew taw kew o noon ko heblude kono wona capantati suka jandiyanke golloɓe jayɗe laamu e jayɗe keeriɗe e wiyeteɓe blogueur en joguiɓe tan situjo mumen to batte gueece internet ɗum ɗo foof noon ko wawde hebludeɓe beele ɓe mbawa sorgade kala ko fate kabaruji ɗiɓe jaltinata e sanga sumgoji ɗi so keedi e gan sanga noon yimɓe hewɓe tawtorama ɗum taw ko immoriɓe ɗo e nder leydi ndi ha toon to caggal leydi ndi ɓe kolliri ɗeɗo henne golle ma mbaw oɗo rôle oɗo séminaire ma waw hollude yimɓe holko wonata darde ɓeɓe ganduɗa ko jandiyankoɓe e sanga ko wiyete ko jalɗinde démocratie e nder leydi meɗen Mauritanie tengti noon ɗoftade kala ko fate kabaruji no poti yaltinirede e saaha sumgoji beele wawde addude kadi fodde mumen no timmirten yen e nder he omo ganduɗa ko jagorɗo kalfinaɗo fate pinal e ñeñal jottodiral e parlement kanko woni joguiɗo konngol laamu ngu kanko wiyete ko maître sidi Mohamedul Maham kanko woni kadi o tawtorama golle ɗe e nder he noon wawi haalde kala ko fate ɗeɗo hen golle ko golle baɗɗe fayida no fewi nde tawno ɗum ɗo kadi ma waw rokkude kala ko fate ɓeɓe ganduɗa ko golloɓe hen ɓe wawde darade darde nde poti darade nde o holliri e nder he boom leydi meɗen Mauritanie ko mande teskinde e nder dongre arab nde tawno oɗo henne saaha koye leydi men gotiri Mauritanie e wiide makko woni leydi ndi ganduɗa ina rokkira koppareje wallidde kala ko fate pelle lundu ɗum ɗo ala foof to seedete adunaru ndu ɗum ɗo noon leydi Mauritanie ko yeru lattuɗo wonande windere nde tengti e nder dongre arab e wiide sidi Mohamedul Maham mo ganduɗa ko jagoɗo kalfinal fate pinal e ñeñal jotodiral e parlement joguiɗo konngol laamu ngu o wi ɗum ɗo noon ne foti waddede hakkille nde tawno sen daari ko takki hen ko foof holno sifori sikkala leydi meɗen Mauritanie foti kadi ɓeydade ñasodirde e wallodirde beele golle ɗe foof ene mbawa rewde lawol e jokkude démocratie puɗɗaɗo ɗo e leydi ndi e sera makko ne wonno ɗon omo ganduɗa ko giwɗo toon to leydi palestine kamne ko gardiɗo pelle jandiyankoɓe jandiyanke mawɗo kankone kadi o holliri oɗo hene saaha leydi Mauritanie ene waɗi fayida kanko boom o leeli arde ɗo e nder leydi Mauritanie tawno ko ngol woni lawol makko gadanol kono tan o yetti laamu ngu kadi e jaɓɓungal bangal fayida e teddungal ngal o hollaɗo tuggude nde o ari ɗo faade oɗo hene saaha kanko wiyete ko Abdel Barry Atouane ko wawi hollirtan oɗo hene saaha won humpito mawgo e karallagal timmugal ceedangal to batte pinal to batte dawrugol to batte neɗɗankagal to batte ko wiyete ko ganni leñol ngol e leydi ndi kala wawde hollirde kala ko fate fulla e fayida e kala saaha gam nawrude yesso kala ko fate ɗeɗo hen golle ko holliri kadi ko wiyete ko jandiyankagal leydi Mauritanie ene waɗi tigui tigui ko wiyete professionnalisme ko nde tawno ko hattanɓe ɗum tigui tigui dokka ɗum ɗum waɗi omo jogui yakare e golle ɗe
dum ko hande subaka tan wonno ton to nokku mo ganda ko dokkirteedo jiije e ngan sanga hono landa sawab e rag woni deputeji taw ko to sawab e to landa walla fedde dillere witende ira e gardugol biram dawla beedi kambe fof be jabbi koyde mabbe yaade ton to nokku dokkirteedo jiijam ngam rokkirode jiijam be kolir dum do non ko lawol jeetu wel sa isa kala landa sawab ne wada dum be battindori ko noddude dennangal bibbe Mauritanie naabe kanu men fof ne garata kolliro hono odo yeru ngara e kewar rokkirde jiijam de tawno rokkude jiijam odo hen saha ko faabaade be ganda ko nyawbe ronkidbe wal gañotobe sa isa kala tawno garata hopitalu to mbaawa sodde jiije te kadi ene cokli jiijam ketden goto e tawtranobe Kumba Dada kan ko sardi yanki ton to dido hen landaaji minen hande min gardo yete he indi parti sawab pour wokkudi jiyam he leli be do hopital uji di le 7 avril dubi hande jetete ben baddum parti sawab enen waddum donc minen nyaagi militant uji parti sawab he militant uji rag fof yo tin ngare kewal pour wokkudi jiyam sab wokkudi jiyam ke din jia sab leli be do hande ba wadandu koy men haydar donc enen dari be he koyd men enen ja ke enen ba ardi do ndokken bi iijam men donc minen nyaagi population Mauritanie fof o had sawab wadar ni chaque année kambe ne yeb tin chaque année e be ngar e ndok so yimbe fof mbadi dum tan inshallah manque de sang wonta do yete leydi ndi donc on jaram Allah jaram Nyalngu ko faate cioftal balli nyalngu ngendi wonade cioftal balli der leydi meden Mauritanie gila 2012 wana hitandu jonnade sappo e didi laamu leydi Mauritanie jefti odo hen nyalawma ngam yidde kadi tongtude kala ko faate cioftal balli der leydi men Mauritanie dum ko kala nyande jeegom lewru avril hanki golle de mawnama do en workshop ton to dingiral pettirgal fuku noddirtengal au stade olympique ko gardi leydi Mohamedou Abdelaziz e gardi do jagorde Mohamed Salul Bechir jagor kaltan fate pate chuka ke choftal balli bitedo madame Jinda Al Mustafa Bal kambe fof e beb ganda ko ardi be pelle ko fate chofte balli kambe fof be tawndiri ton mawninde ngudo hen nyalngu e der hebe badi ko wayno dandu tokos tay ko fodde 25 km do yene Nouakchott e der he kala sif gollobe ko fate choftal balli kedan hen tiagal hay be ganda ko jogibe koyde be gala kala wonbe pouspous jogibe bicycletaaji kambe pop be tawtram tiagal dum kadi lamu ngu wawi yillade nokkuji kewdi taw ko gollortedi to batte choftal balli wawdu yurnade golade hono cifri kambe kadi ardi be don pelle be bayi firde faccirde gila be puddi golade hol martabaaje teddule fayde be dañi hen ha hebi odo hen saha no birunde ngardindi kumpital hono pelleta ko gollobe ko faati to bangé heblude janginobe e der leydi meden Mauritanie kambe ne be badi do yenne potital tay ngal don hen potital ko wawri kadi heblude kala ko faati e potital mabbe tatabi wal gadorangal e der hebe bay rentude e wawdu yurnade kala ko yowiti e gonka to batte jangdinde mabbe dar kala ko yowiti e tiadele jangdinde ko janginte ko kam e ko sohla ko bele ko gotum yimbe ben keble ha ngasna taw laamu ngun sokli wala leydi ene sokli haral lebe mbele ko on sifa jangde jangete e der leydi meden Mauritanie dum wari kambe be denti wada hen saha wawdu yurnade on don hen sifa kumpital to tiagal cuudi men puddorto den ko leydi senegal non e odo hen saha mo gonden laamu leydi senegal hono Macky Sall tiagal kay ndo fila e lefol laamu dum wonno ko nyande didi lewru no gonden ndu ton to leydi senegal to nokku biteedo jam nyaajo odo hen saha o todditima biteedo Bono Abdoulaye Dione yo ardito jaagorde kono goldo gardugol jaagorde wonata tan koye mudda nde tawno ko be yidbe momtude kala ko faati e nokku biteedo gardido jaagorde de dum do non wona hunde hesere der leydi senegal kontanodo hen saha dum fuddima wadde ciow nde tawno so tawi woni mbawka gardido jaagorde ka egginama fatirte koto galle laamodo to dum wari kanko o don biitel bunu hamid bunu abdullahi john kanko toddama jaagordo gendi kolaado kubal ton to galle lamordo woni ministre d'etat secrétaire général à la présidence dum do fof non ko ngam yidde rokkude mbawka ka ton to galle lamordo o do hen saha non ko fatta ko doggol ko faate be ganda ko jaagordo de ene tijja e o do hen saha to leydi Mali wona gouvernement sosa ton ben kay gon ko seppoji musdi deggondirdi dum ko gilanyade aljuma jawtudo hay odo hen saha nokkuji kewde der leydi Mali ndi seppoji mbadi
gila non to wuro lamor gongo gab bamako ha to der leydi to fof dum do fof ko hollirde mettere men e ngakkere to batte kisal der leydi malindi be nyaagi bo modo hen sako gardido jagorde e lamungu fof yo ngoppu lamungu nja ndokka be jam ko wana dum ko pelle darni ton ko fa wiobe darni ko faate kisal no be biiri hono fedde leydi faraise hono dadibe mum e fedde nations unies be do pop biya ko yo jaltu leydi malindi de tawno ala ko be beydi so wana urbude fitinaaji hakkunde leydi dum do non ko tiagal njangu musdo bannodo to nokku biito do ogasagu ha ko famdi fof teme dere ciapande jilide ko fay e bani adama wara hen taw kadi ko e leñol a witebe fulbe sukkaabe e nayebe e rewbe so wi bay goto hen dadani e bone bebe ganda ko wad boni ankobe ton to leydi malindi kumpital mbattindirden dum tiagal leydi ko to leydi tunisie tiagal ko wadi e der dongre arab odo hen saha gardi leydi mabbe biitedo kayde sepsi kanko non holliri wondene de kanko ndarata wonde candidat e sungoji paadi dum koy lewru novembre fandu darade e der hew holliri kanko odo hen saha uditat damal uditant damal non ko suka be de tawno kanko nodo hen saha ko na boy dubino gas ko kanko ardi a leydi al leydi tunisie ndi jafodon dum do non kanko beji kayda sepsi holliritan odo hen saha o dartata le fulamu o kanko ne fodde mudda tatabo de tawno ko hewe leedel arab teski mo odo hen saha suka be ko ko puddi faade so tay woni lamu ngu woppaka tan e do jame kisal be battat ko imade be terlo beddaji hono ko woni ton to leydi algeri eyo bandiraabe seylaabe musibe teddubi yabobe yaw habri demoraabe ton do mi jogno mon kumpitala dem gal plar hadene sertut ngarten e titorbe Mohamedul Mawloud kanko ardi landa bitodo EFP kanko non filama hanki kanko woni candidat inde landa mabbe ka landaji tata taw tati taw tiibe e der hew noddi Mauritania be ndaroto bele lamu gundo o immodo yen debbe ganda ko haralebe to batte hebloji e to batte jandiyan kagal be kolliri wodo hen saabe kebla fodde capande sugo jandiyan ki ngam gaddaade sungoji paadi golloobe ko faati to bangue jangde leydi di kamɓene kadi ɓe kolliri oɗo hen saaha jangde nden foti yurnitede beele ko bandiraɓe ɓen jangguinte ko ko ɗum leydi ndi sofi ni boom e oɗo hen saaha ɗum ala saago jangde nde yurne caɗele mum eto tolli oɗo hen saaha eyo ko noon tigui bandiraɓe filaɓe musibɓe tedduɓe gassi ha laaɓi ceer ɗum ɗo tamin jogono moon kumpitala ɗemgal pular morade yaw habride moraɓi toon min jettimoon kaddi jettoru kalto gonɗon e gonirɗon yo jaame kisal gona menen kala wassalamu aleykum wa rahmatullah